Rokiya Balde, e Kadiatou Seydi, e Salimatu Balde. Badara Huda, ko kalten ni? Alaa so ɗayre ɓuri bonde si wonaa makko gorko ɓanndu woni mo fanaani ginaar. O mankaani duuɓi 60. Cukalel ngel kadi so sa daña. Hay si ko ɗo dewgal, debbo alaa fulan, gorko mala fulan, ene mara fulan ɓiɗɗo mum, ene mara fulan taana mum, ene mara fulan jaadiraawo mum. Kono jina, a gorko mawɗo ɓanndu ƴoññu. Alaa ko jogitiɗaa yaade e koppi caɗɗe si wonaa cukalel ngel kadi so sa dañal. Ngel e jantiima ɗum fiɗoyaa haa higal. Ko yiyan ma tan ɓernde mum nde taƴano ko kankuranji yi'i ni. Anndu gorko mo a faalaaka, taa ko debbo añi ɗo gorko. Gorko mo faalaaka, on ɗi hori ma teddade. Ɗumen kan cuttama hunnanaade dañuran. Ko a yiyan tan ɓernde ma nde taƴari. Maa ko e hakkunde galleeji tawroto ɗum. Ɗi njoɓa ma Allah ko ɓaar ɓatta min aga. Ngel huli wota rabbi ɗum balɗe. Ngel huli wota wontan ɗum dunduuji. Ngel huli wota wontan ɗum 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 balɗe ina ɗum balɗe. Yirroyama e ba ko ɗum yiɗima. A gorko mawɗo ɓanndu ɗum. A waña waare. Hoore ma nde soɗi daneeji. Daneeji ɗi ɓuri ɓaleeji ɗi. Ngel wiyama e ba ko ɗum yiɗima. Ɓernde ma ɗuuɗi. Fuɗɗa ɓannge kaaɗi yaade. Ɗi sotta ɗe mum arkaaje kaɓa kaɓa ɗi woni ɗo woni ɗo yam nayeejo taw ko ɗum ɗo. Yaltina 600 woppaaji cukalel. Fuɗɗa sennde juuɗe e dañaale. Aɗo lamndoo ngol. Hono noon mbatten. Ngel wiyama he, he, he. Gorko mo hertata. Gorko mo hertata. Ko mawɗo mo hertata o. Fawi ngol konngol e haala e jaabuye debbo. Kalɗa debbo haa wima min ko a baa. Haa hertata ɗaɓɓa ko bayaa. Ñande fof jantiɗa debbo haa wima min ko a baa. Yandi soodu konngol haa ɗum debbo. Anna soodo soodo nde rewɗo yaa. Inde mani, la ngala kay fal, ɗi ɗaɓɓa ko fari heen. Ngel wiyama ko min dewtani. Kono mi dewti bottaari am ndiyam mi aran ma ɗon. Lam fuɗɗa ngel lamdaade ko a waawda kam tan ko sise ngel kono ngesa gaari. A gorko mawɗo ɓanndu. Ngel wiyama miɗo anndi ɗon, mi aran. Wiya ɗum awa hanki mi hoodima yeeso. A gorko mawɗo ɓanndu ƴonndu. Jahoowo e huɗo mawko ɗo huli wata ɗo yaa on hakkere nden. Aɗo yuuma yaade no yendu laamu ndu e sottu mum ni. Aɗo wayno saabi no buluɗa aɗo ɓenna. Daroo so yariiɓe soyne to. Mbela manngal wirnora waamre. Maa ko waɗa ko mala fof kadi hakkunde mum e baafe ɗe en ɗaɓi ɗo ko ɗemɗe on tikka nde yiitaniiɗi ƴeerooɗi ƴama. A hulaani wota ngaadaaka wittuma ɗo na haɗɗina ma ɗo. A hulaani wota sooro sottuma toon haa ŋaañuɗa hoƴƴudu maa ndu. Aɗo ƴeero, aɗo ƴema. Titi gacciiɗo ɓuri bonde waandu ŋari. Ndaroɗaa toon haa kallitaɗaa himɓe leydi maa ɗo. Gila cukalel geyel araani ma maa ɗo. Mottidoɗaa ko haaɗi ko koñ. Anndu a ɗami ngo ko a haa ko ɓe ni daa ko tigi ma o yatti. Anndu ŋaaɓaali ko ka en tati. Ŋaaɓaali ñalñali, e ŋaaɓaali baasal, e ŋaaɓaali haaju jakkiiɗo. Ngaddoyaa nafaare. Ƴeewa hoɗude e ngel cukalel geyel e hakkunde galleeji. Ngel yiyama tan e nanama ɗe mum e aduna. An kala mboɓa arde ngeynaade no sokkande bemboy ni njiya mbimi lammude e mbimi. Hande hono mbaɗa ngel wiyama he, he, he. Wona anndu ngaƴaw. Hoko fulɓe mbiyata ngaƴaw. Yaafotaako, tappa tiiñanɗi, toñca, toña, yaafotaako. Ɓee ɗo ɓe mbi'i fa gaƴa. Watti cahon ɗo naati ɗo jimɓe mum ɗo. Caani ɗo ko ɗo bottaari woni ɗo ɗo fara ɗo jaami fara. Mawɗo a hoyni mawɗo sabu o ma jaraba. Mawɗo a hersi mawɗo maɗa sabu o ma jaraba. Mawɗo a hersi ngel cukalel ɗo sabu o ma jaraba. Nokku baaba e fala en. Sabu miijo miijo ɗo ñalɗi amen e saare sama guda. Minen mbiyanoo mo Sunkaru, minen mbiyanoo mo Musa. O woni Musa Ba. Jiɗo jam sahaaba suuɗi e ko. O woni Musa Ba. Pullo jiɗɗo jaɓɓaade kono ko yiɗaa ɗo kono. Ille ko yiɗi. O woni Musa Faati. So mi inni ɗo, saare sama kuta. En noddi Masuuji Kande e Maali Kande. On woni Maali. Ɗum ɗo saare, saare Buya. Ɗo yoɓaa tato. Mi yehi ɗo yoɓaa tato. Mi yahan. Ko ɗo cuuɗoy sono mi taami hoccenaade. Mi yaha to suudu alarba boɗeeɗo. On mi wiyanno alarba boɗeeɗo. Pulla ɓesana e ɓe ɗiɗi ɗam tan wonani mo ɗum sono. Balde. Woni jom deftere Linjiila. So ɗin ɓenni, hoto sase mi yahi. Naange men hanki. Ko ceernannoɗaa e sukaaɓe rewɓe ɓiɓɓe fulɓe, e sukaaɓe rewɓe leƴƴi janani. A yiyano ɗumen ɗi ndesi saɓaaji ɗi haa ɗi muddi kono Allah. Allah dow ko samoñ dow koppi. Suuda dunno ɗiɗa peeje ɗe. So hersa iwi e fulɓe, sa hersa iwi e fulɓe, tawa manda fulɓe. Tuubaaɓe ɓaŋi hersa ko e pullo. Arabiyanke ɓaŋi hersa ko e pullo. Cabaaɓe ɓaŋi hersa ko e pullo. Landuma ɓaŋi hersa ko e pullo. Soosoojo ɓaŋi hersa ko e pullo. Suusuujo ɓaŋi hersa ko e pullo. Yamaranke ɓaŋi hersa ko e pullo. Farankulle ɓaŋi hersa ko e pullo. Ceddo ɓaŋi hersa ko e pullo. Balanto ɓaŋi hersa ko e pullo. Joola ɓaŋi hersa ko e pullo. Mantañi ɓaŋi hersa ko e pullo. Kofreli ɓaŋi hersa ko e pullo. Kala neɗɗo jiiraaɗo hersa, a nana annduɓe pullo ɓe, ɓe mbiya hay si wonaa pullo, a nana annduɓe pullo ɓe, ɓe mbiya o kene a wiya pullo. Si wonoyi pullo hersa ɗo, ɗam Siraaji. Ɗum si hawri a sabi ma ndi jum si gano haa ɗo beleɗa. Sina kuɗoy dankin sabi a ñaali ma ɗo ɗum ɗa daari lamɗo ɗum ɗa. Heɓɓo kam sina. Ko waɗi jooni a yiya cukalel goyngel duuɓi 9. E suttireede no mbuubu tumburu ni, ɓe sowino. Sago cukalel goyel sowi, ɗo keesel mum ngel ƴoƴaani. Hay ko reedo tampere. Seesaɗa he kaaki, suusa ñittaade. Sowi mo maɗo am. Ngel cukalel goyel seesaɗa he kaaki, suusa ñittaade. Hono e ngel ñittorta? Ko ñitte ɓalɗe. Anndu ñitte ɓalɗe e ngoori. Wona sago tan ɓalɗata, ma hinere ɓalɗata. Ko ɗo wiyetee ñitte ɓalɗe. Ko si ñoƴƴii ni hinere nde, ko saami ɗon wo ko ɗum. Ko ɗi hutta hinere nde, ɗi joppoyoo to. Ka keccel ngel waawaa ɗi reedude. Laa ko 20 waɗi ngela ko. Laa ko 100 luumo waɗi ngela ko. Laa ko 200 luumo waɗi ngela ko. Laa ko paɗe diiwaan luumo mbaɗi ngela ko. Laa ko korkoleyel luumo waɗi ngela ko. Laa ko saka luumo o waɗi ngela ko. Laa ko kala luumo o waɗi ngela ko. Ngela sowiima ɗo keccel ƴoƴaani. Naam. Nde wonnoo woni jooni ko yaade ɗum woni en kam ɓe alaa dote. Rewɓe joom dote en tampiniiɓe ngalaa dote ɓe. A yiyat ɗo doten debbo ɗi nakkori no wayi. Kono joom dote mawɗe en ngalata. Joomaaɓe eɓe dote mawɗe ɗe. A meɗan eɓe dote ɗe ɗe layaade. Jeeɓa kama ko bantan kuntu, dundu, sagona ko muɗum wonɗo, ko dundu, sagona ko muɗum wonɗo. Ko ɗeen dote mawɗe kambanal ɗafaɗaagal, tappa ɗumen hello. Dote o ɗum anndataa ko hello woni. A nanat ɗi kankanɗi wiya dote o ɗon jam, a nanat ko ɗe lemi. A yiyat ɗen joomaaɓe dote mawɗe njawtii tan. A yiyat dami ɗi, dami ɗi ngabbini ɗumen gite. Njiya doyel mawnintinungol ngel yiɗaa ɓureede, ngala laara toon tan. A yi dote mawɗe, dote ɗe Allah mawnini e ɓeyditiraaɗe naɗɗigol keesi wonaa gootum. Njiya kan kala helta keesel ngel haa wujjere suttereede ɓalaarde asamaan. E naybini hoore ma yo a laaraaka. Haa nasara. Ceerno Jaajo. Njaami Bayungu Alfa. Ko ɗon lamndimi Samba Famata. Ɓe mbi'i mi acci mbo balkan yo Sannaaru. Mbimi Demba Jaman Gatu. Ko ɗon Jiina lamndimi Baba Sala. Si a tawino ɗo Babam Samba ko ɗum wañaako to ɗo ɗaani. Mbimomi wallahi ko ngaari. O yimɓe haɗi ndaaraɗi a tatiiji kadi. Mi nannguɗa ko woni ngaari ma. Ko ɗon Ali womti wisirki e ɓaleeri ɓaleeri noppi. O wi baba ko ndi ɓangi. Ko on ñammin mbi. Ɗo ɗo neɗɗo ɗaɓɓude mbo waawi, ɗaɓɓude mbo waawi. Ayna ko ɓe bamma ko mbaɗani mbo ko. O wi jahane moore maari ɓe o baba am mbaɗa noon jali sana mbaɗa ɗum ko fulani. O ñaali Badara Sadia. O simmi diina ko haali ko jaɓaani. O ñammalam bambaɗo. Mo hoɗi diina ko haali ko jaɓaani. O ñanka jabalde yimi. Diina ko haali ko jaɓe. Jaɓi sana watti hen ko.